Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko min Diallo Mamadou Mouhtar, Diallo Mbappa Diami, jibinaaɗo ka district Diami, sous-préfecture Télé, préfecture Mali, région administrative Labé, d'origine Labé Ɗeppe. Mi ara ɗo, mi hiwro jama on fof, gooto be innde mum e yettoode mum, kala heɗotooɓe lan e nder groupe ji ɗin fof, ma ɗum e nder privé. Woni ko duhiiɓe, woni ko suddiiɓe, fayɓe e mawɓe. Mi jarna on, mi weltano on, miɗo hiwro kadi ɓe alaa lan e heɗaade, e hara ɓe nanay fii an, kono hara ɓe alaa lan e heɗaade, haray ɓen ɗon kañum kadi hino hiwra. Musidɓe tedduɓe, e ɗee ɗoo balɗe mi waɗaali, ma ɗum no taƴondiri waɗugol lefi ɗi. On anndi no fanɗi neɗɗo mo heɓata ko wiyata kon traumatisme, ko ɗum woni jiiɓondirgol, no wayi tawa so tawi hara no jiiɓondiri. Ko fii honɗum? Ko mi woni e yi'ude kon e hoore me'en, e ko mi woni yi'ude kon e me'en, e ko mi woni kadi e faamude kon fii me'en, no tampinimmi moƴƴa ka ɓernde am. Fii honɗum? Enen toujours ko enen jaɓata waɗeede binngaaji. On anndi binngawal e webeeru e ko nanndata e ɗum ɗoo, ko ɗum ƴettetee wurbiree ko wuli kon, haa si tawi wonii ko wuli kon waawi wontude ko ñaametee, maa ɗum waawi wontude ko nafitortee, binngawal ƴettee wallinee ɗaa, maa ɗum webeeru ƴettee wallinee ɗaa, kañum ñaamata. Ko woni e mum kon kadi, si ko ñaametee, ɓiiree haa laaɓa pos, si tawi ko ko huutortee kadi, ɓiiree haa laaɓa pos, hara hay huunde heɓaali nafa ko defani kon, maa ɗum ko wurbani kon. Ko honɗum mi faalaa wi'ude ɗoo? Mi yi'ii e ɗee balɗe ɗoo o maninkaajo, parce que ko non mi yewtirta fii yo jamaa on faamu. Maninkaajo mo nannoɗen no waɗano, maninkaajo waɗanooɗo directeur Banque Centrale Lagine Conakry on. O maninkaajo ɗon, en nanii wondema o wujjuno tonuuji 4 kaŋŋe. Tonuuji 4 kaŋŋe, ko o yeeyoyi ɗum Dubai ko 400 millions de euros. 400 millions de euros. 400 millions de euros. Millionji 400 euro. O yeeyi tonuuji 4 kaŋŋe. Hakke maa ko o hoolii kon kanko, ko kamɓe jeyi Lagine, ko kamɓe jeyi ko woni Lagine kon. Ko ɓe faalaa woo ko ɗum ɓe waɗata. O arti Lagine, o jooɗii, wayi wa si tawi hay huunde o waɗaa. Wayri fuɗɗaama wowleede ka réseaux sociaux, fuɗɗaama wowleede ka réseaux sociaux, Mamadi Doumbouya en faamintini wondema kamɓe haray ɗum no concerni ɓe, e ɓe nanngii mo. Ɓe arrêti kadi golle makko ɗen. Ɓe haɗii mo gollugol. Ɗum ko hedde lewru no feƴƴi ɓaawo ɗon. Wontaali ɗon e nder jaka gilannde ma ɗum, kamɓe wayri hiɓe jogii mawɓe salotooɓe hakkundeeji maɓɓe ton, waɗa problème hakkundeeji maɓɓe. Ɗoo ko sifii ko taariika feƴƴunooɗo hakkunde Seeku Tuure e Ismaayila Tuure. Nde Seeku Tuure nanngunoo Teli Jallo, ɓe naɓi Teli Jallo ka kaso, ɓe tortiri Teli Jallo haa heddii maygol ngol tun. Tawi on tuma ko ɓuri wonde tortirde Teli Jallo ko Ismaayila Tuure, kañum ma e Siyaaka Tuure, miññiraaɓe Seeku Tuureeɓe. Nde ɗum waɗi, communauté internationale on fuɗɗii yewtude fii mum. Seeku Tuure fenani jamaa Lagine on, wayri fenaande ko gilannde ma ɓooyi, ko ɗum ɗon tabintinaa Lagine. Ko goonga on woni ɓe jaɓaali yo tabi. Ɓee maninkaaɓe arɓe colonise Lagine, colonise haqqilaaji jamaa Lagine on, colonise weldigalji hakkundeeji yimɓe ɓen, colonise jokkereeji enɗan Lagine ɗin. Ɓee ɗoo gilannde ma ɓooyi, ɓe wondi e fenooɓe, ɓe woni fenooɓe, ɓe wondi e fenooɓe, ɓe faalaa kadi goonga, ɓe faalaaka goonganteeje. Seeku Tuure waɗi décret, wayri communauté internationale aduna on fof fuɗɗike wowlude. Seeku Tuure inni wondema o itti Ismaayila Tuure. Ɓe noddi Seeku Tuure Farana. Seeku Tuure yehi, ɓe inni wondema haray ɓe négociyi, ɓe faamondiri fii yo kanko Ismaayila Tuure yo artu ka fonction makko. Tawi o ittaama min. Seeku Tuure watti mo e poste mo o ittunoo mo on ka. O lanndii kadi mawɓe maɓɓe ɓen yaafuye. Ko jooni ɗon on anndi ko mawɓe maɓɓe ɓen nomi Ismaayila Tuure ɗimmun ɗum. Ko non ɓe woni e wirde wondema haray kamɓe ɓe respecti mawɓe maɓɓe ɓen, ɓe acci ɗon Ismaayila Tuure woni e waɗugol lettugol yimɓe, wara, tortira, viola, kanko e koto makko Siyaaka Tuure, viola yimɓe, alaa façon ko ɓe waɗaali bone. Hannde ko ɓiɓɓe ɓen ɗon, ɓen laami Lagine Konaakiri. Ko ɓiɓɓe ɓen waraynooɓe yimɓe ka Kambuwaro. Ɓiɓɓe ɓen tortirayno yimɓe ka Kambuwaro. Ɓiɓɓe ɓen loƴaynooɓe fulɓe, loƴa jaakankeeɓe, loƴa kala giɗo pullo, loƴa kala faalaaɗo laamaade Lagine, tortira ɗum, wara ɗum, viola ɓeynguuli mum, viola ɓiɓɓe mum, traumatise yimɓe ɓen, hulɓini yimɓe ɓen, haa yimɓe ɓen tawi jooni suustaa hay wowlude. Hay mo waranaama ko yo jalu, wonaa yo wullu. Ɓe ekkiti en waraneede e yeeso men, wennganee e yeeso men, jalen hara en suusataa wullude. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ko ɗum woni artude Lagine, maa ɓuri ɗum woni artude Lagine. Wayri enen, en anniyike, en jaɓataa immagol daroo dankaranno, wi'a ɗum ɗo waawataa wonde ɗo, si ɗum woopii, en sennday leydi ndi. Ɗin konnguɗi ɗon, enen en jaɓaali jogaade. Musidɓe, oo neɗɗo wujjuɗo ɗee kaŋŋeeje tonuji 4, maa ƴettuɗo ɗee kaŋŋeeje tonuji 4, wayri kanko on directeur Banque Centrale on, o yeeyoyi ɗum 400 millions. On ɗon Mamadi Mamadi Doumbouya e ɗe balɗe ɗo, mi yaltinay ɗo image ji ɗin ka Mamadi Doumbouya yehi Kankan ɗon. Mamadi Doumbouya faala yawde Kankan, wayri o négociidi e ɓe musiɓɓe men ɓe Basko, ɗum woni Soosooɓe ɓen. Wayri Soosooɓe ɓen no sikkude ɓe ɗaynay Mamadi Doumbouya, ma ɓe ɗaynay Maninkaajo haa Maninkaajo yiɗa ɓe. Fii tun hiɓe wi'a ɓe fow maɓɓe unko, ma ɗum di, hiɓe sikkude ɓe ɓuri Pullo ƴoƴude. Kamɓe ɓe waaway ɗaynude Maninkaaɓe ɓen haa ɓe fow ɓe wona neene gooto, ɓe gayni wonde sabu Lagine jiiɓe. Colonel ɓe maɓɓe, capitaine ɓe maɓɓe, yimɓe maɓɓe ko Lansana Conté préparunoo e leñol maɓɓe fof. Alpha Condé e Mamadi Doumbouya e Sékouba Konaté ɓe gayni warde ɓee ɗo, ɓe gayni traumatisude Soosooɓe. Ko Lansana Conté wakkilinoo suusini ɓe kon fof, oo ɗo ari itti ɗum. Alpha Condé e Sékouba Konaté, Alpha Condé e Mamadi Doumbouya. Jooni non, ɗii ɗoo tati, golle majji on ko warugol, jeenugol, hulɓingol yimɓe leydi ndi. Oo ɗoo, o jooɗiiɗo fewndo ɗo gouvernement transition on, wonɗo hooreejo gouvernement transition on, Mamadi Doumbouya, ko himo anniyi kala neɗɗo wowluɗo goonga maa wowloowo goonga, si wonaa e leñol makko ngol o jeyaa, on ɗon on o bonnay fii makko. Si tawii non ko e leñol makko ngol o jeyaa, o wowlii goonga, hara wonaa ɓagoragol e hedde makko kanko Mamadi Doumbouya maa ɗum gouvernement transition on, ɗum ɗon haray on ɗon alaa problème. Kono enen, si ko enen, hay si tawii hara on tigi haaju mum alaa e politique, o ɓadaaki gouvernement transition, so o wowlii goonga tun, ɓe ɗaɓɓitay mo haa ka ɓe yi'i mo, ɓe nannga mo, ɓe naɓa, ɓe sokoya, ɓe tortira, ɓe waɗa mo kala ko ɓe faalaa, si tawii ɓe heɓii feere ma. Ko honɗum mi faalaa wi'ude? Oo yeeyɗo ɗee kaŋŋeeje 4 tonnes kaŋŋe, 100 millions de euros, ɓe wi'ii wonndema ɓe artirii mo, o wontii directeur banque centrale, sabandema mawɓe maɓɓe ɓen wo yewtii hakkunde maɓɓe. Kanko waɗɗo on bone ɗon, ɓe yewtii hakkunde maɓɓe, ɓe haldii, ɓe fottii, ɓe yaafanike mo. Wo ko erreur. Hakkunde maɓɓe on ko ella, ɓe yewtii hakkunde maɓɓe, ɓe moƴƴintini, ɓe arti, ɓe yeetike kadi Mamadi Doumbouya si mo faalaa yawde Kankan. Si kamɓe on ɓe yewtiday e makko, ko maa o watta mo ka poste makko. O watti mo ka poste makko, o immi, o ƴetti ɓee Soosooɓe halduduɓe e ndee waakalaare wi'eteende e Mamma Saliou Camara, wi'aande ko imaamu nden, premier imaamu on e nder Lagine. Jammaande premier imaamu on, général Saliou Camara, wonɓe wi'i wo ko imaamu e nder Lagine, premier imaamu e nder Lagine Conakry. Nden ɗon waakalaare, kañum ma e waakalaaje goɗɗe goo, ɓe ƴettaa, ɓe rewnaa e nder Dingiraayi, ɓe rewnaa e nder laawi ɗin gila ndema Conakry. Mamou en, Dingiraayi en, Dalamanda, Dabola en, ɓee ɗoo, ɓee ɗoo, haa ɓe hewtinoy Sigiri en, haa ɓe hewtinoy ɓe Kankan. Mi yaltina image on ley ɗoo fii yo yi'u ka terrain ɗon ko yimɓe njelo yehi ton. À peu près ko yimɓe ittaaɓe Conakry. E délégué spécial ɓe ko waɗaa, ko woni kon e nder Kankan. Délégué spécial ɗon lamminaaɓe ɓen ka district ji, wattude walla ɓe lamminaaɓe président district ji ɗin e lamminaaɓe ka délégué spécial e sous-préfet en. Ko ɓee ɗoo on hay lekkol ɓe ɓen jaɓaa, mawɓe mum ɓen jaɓaali yalta. Yaha ka innanooɓe Mamadi Doumbouya e jaɓɓe ɗon. Kañum ma e Soosooɓe ittanooɓe e ɓee jammaaɓe Manden Jalon, Union e Paran Jaako lunketeeɓe. Si Allah on newni jaɓi Jaako lunketeeɓe, Allah kadi jaɓay. E ko ɓee ɗoo on yehi mooɓii ɗon, hiɓe jokki laawi, hiɓe doga yaara ɗaa, ɓe mooɓondiroo ɗoo ɗen, ɓe saakitoo, ɓe filma ɗon Tumbun. Ko ɓee ɗoo Maninkaaɓe wonirɓe Kankan no ɓe diidori non. Wonaa innugol ko neene maɓɓe, maa ko baaben maɓɓe, maa ko ɓee ɗoo, maa ko ɓee ɗoo. Ɓe fof ɓe jaɓaali yaltude. Ɓe fof pet maɓɓe jaɓaali yaltude. Parce que ɓe yeetike Soosooɓe yahuɓe ton ɓen, wi'i wondema no faalaa yo ɓe supportu ɓe fii yo Mamadi, ɓe yawde ɓe supporta ɓe fii yo Mamadi Doumbouya wayri ko ɓiɗɗo maɓɓe kamɓe Maninkaaɓe ɓen, Kankaneeɓe ɓen, fii yo ɓe accu Mamadi Doumbouya waɗa continuité fii lanndagol candidat, ɓe waɗa élection ji ɗin e nder 2027. Wonaa innugol ko 2026 de, ko 2027. O jooɗoo hakkunde ɗoo e 2027 on duuɓi ɗiɗi kadi, gila ɗoo 2025, 2026, 2027, à partir de ɗon ɓe waɗoya élection présidentielle. Fii yo Mamadi Doumbouya on tuma non yo laamo ɗon non fii koɗugol continuité laamagol haa nde o faala. Kono Allah on ko mawɗo. Ɓe immi ɓe Soosooɓe ɓen i ƴawna e pick-up uji façon ji ɗin fof sifa wano ndeya waakalaare e wi'eteende mi anndaa ko honno nde waakalaare wonde mantodaade e ɓey, mi anndaa ko ɓeyngu makko ma tawi ko njaatigiijo makko. E oto wi wo himo okka. Debbo makko on no ɓorni boɗeeji. A wi'ay bari jeli. E ko ɗum ɗon ɓe woni, ko sifa ɗen ɗon otooje ɓe ƴawna e mum, ɓe naɓa Kankan. E ka raɓɓinɗingol, miɗo jippinde ley ɗo image o, yi'on image o. Ko honɗum mi woni yewtude ɗum ɗo fof? Ko hollugol enen mawɓe men ɓen ɓe alaa en e bambande. Goɗɗo waawataa kelɗude si mawɗo makko on bambanaali mo. Awa ɓee ɗoo Maninkaaɓe, kamɓe ɓe holli e mawɓe maɓɓe ɓen, kamɓe no bambani ɓe. Ɓe artiri ƴettuɗo 400 millions de euros. Cellou Dalein Diallo no haɗaa hootugol Lagine, no haɗaa wonu présentagol, no haɗaa démocratie, no haɗaa wonugol président. président wondude e yimɓe men bambamɓe bambiduɓe e ɓen ɗon sabandema ñaamugol ngeenaariiji. On ɗon kanko ɓe wikkaade mo fii tun himo tooñiraa ko o jogaaki few, o anndaa fii mum few. Silla patronat yalti wi'i wondema Cellou Dalein Diallo anndaa fii avion. On ɗon kañum avion mo jaraa hay 5 millions timmuɗi, maa ɗum 6 millions, parce que e ba Mamad Silla yeetike en wondema avion on hay 5 millions o jaraano. Donc on ɗon kañum haɗaaɗo ɗin ɗon on kañum e wi'aaɗo kañum on ɗon avion kañum, on ɗon kañum fii mum ko on ɗon woni ko jokkira Cellou Dalein Diallo fii faamintingol ko ma o yaha juge. Mi nanay kadi woɓɓe no wi'a wondema wo justice o no duwa waɗde golle mum ɗe. Min miɗo miiji so tawi justice no lagine. Tooñooɓe no lagine. Mo ɓe faalaa wo ɓe tooña, ɗum ɗon miɗo jaɓi. Kono justice, ko wi'etee justice ko yimɓe yewtayɓe ko goonga. Si goɗɗo no jogii goonga, jonnita mo goonga, so alaa goonga, jonnita mo ko alaa goonga kon. Ko ɗum woni justice. Jippitoɗen ɗo waɗa lefol ɗimmo. Hannde ko le 2 février 2020, 3 février, 3 février 2025. Hawriti kadi ko ñande 2 e sabbordu, ñande 3 sabbordu suumay. Habbitee mi ndaara ɗum on. Voilà, mi arti. Mi ndaari, mi tawi hannde ko le 2 février. 2 février on ko ñande 3 sabbordu suumaye. Ñande 3 sabbordu suumaye woni hannde 2 février. Haray jama on fof no salmina, miɗo arta ley ɗo, mi waɗa lefol ɗimmo. Min Jallo Mada Muktar, Jallo Mbapa Dia, mi arta ɗo, mi hiwrito on, on fof gooto be innde mum e yettoode mum. Monsieur Aliou Ba, président modèle. Yo Allah on ittu ka o mari ton, o jonnita en Monsieur Aliou Ba e hoore jam, khayran wa afiyatan. Yo Allah on ittu ka o mari ton, o jonnita en Mamadou Ba Pita e hoore jam, khayran wa afiyatan. Yo Allah on ittu ka o mari ton, o jonnita en Habi Marwana Camara, wondude e Fonike Mange e Billo Ba, e kala joganaaɓe en ɓen, ɓe waawa yaltude, waawen gollidude e maɓɓe. Ñanden mi haalanno on Ibrahima Diallo, vice-président Fonike Mange on ka FNDC, o darino o yewti yewtere, tawi yewtere nden hino waɗi, himo wondi e portojo kañum ma e ɓaleejo, mo dari hakkunde ɗo. Kono gilande ma nden ñande, o naniti himo wowla, on nanaali. Mi inni wondema min mi landii mo kanko Ibrahima Ba, Ibrahima Diallo, vice-président Fonike Mange on ka FNDC. Mi landii mo, mi inni wondema yimɓe ɓe wi'i ɓeyngu makko no gollidude e CNT, mo gollude ka CNT ka Dansa Kuruma. Min ni miɗo landi so tawi woni ko ɗum ko goonga. Parce que mi nanii kadi neene wi'eteeɗo on Seeku Kundunu, kañum ma e ɓeyngu Fonike Mange, e ɓeyngu Billo Ba, mi nanii ɓen ɗon kañum kadi hino gollude ka CNT, woɓɓe no gollude ka CNRD. Min ni min miɗo humpa si tawi woni ɗum ɗon ko non woniri. Mi landi ɗum Ibrahima Diallo yo laɓɓinanan si tawi woni ko goonga ɓeynguuli maɓɓe ɗin, kamɓe ɓe wonɓe wi'uden ɗo hiɓe darani en fii en waawa hettude démocratie ka nder leydi men, en waawa heɓude démocratie, hiɓe gollidude e CNT ma ɗum e CNRD. Haa ka won ɗo mi heɓaali taw réponse. Jooni ko 3 semaines o woni yahande kon ɗen lande ɗe mi landino. Hari non kadi mi meeɗino landaade, kono hari mi nanaali ɓeyngu makko kanko Ibrahima Diallo no tawa ka nder CNT. Hari mi landinoke fii neene Fonike Mange e ɓeyngu mum, e neene Billo Ba e ɓeyngu mum, e famiiji maɓɓe ɗin ɓurɓe wonde ɓe proche ɓen, haanuɓe immaade daro, si ɓe fow ɓe maayay ɓe maaya, kono hara ɓe jaɓaali ɓiɓɓe maɓɓe ɓen maayude ka nder kasooji, tawata hara aduna on yi'aali ɓe ko ɓe manifesti ko. Si tawii hinaa ɗum, haray kamɓe hiɓe wondi e nannguɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen, maa ɗum e nannguɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, haray ko ɓe complice, kamɓe ɓe immaaki contre ɗum ɗon ɓe. Ɗum non fuɗɗori e Mamadou Sylla, haa ka haari. Kala mo immaaki contre ko ɓiɗɗo mum wona e sonjeede, haray ko o complice. Donc, arten ley. Artugol ley ngol ko honɗum? Ko ko mi yewti naane kon, mi inni wondema en haani anndude kartal tun lammintaa en. Mawɗo forestierjo on ko haalannoo en kon, ko ɗum woni ɗo fewndo o wattu ka fewndiɗen ɗo. Zammari Doore, o wowlani en Pular, tawi e jaka Zammari Doore no faami Pular, no waawi Pular ɓuri en enen hedditiiɓe ɓe. O wi'i Fulɓe, Fuutankeeɓe, Fulɓe Fuuta, acciree ni janngugol Faatiha, waɗon toraareeji fii laamagol Lagine. Waɗugol Faatiha, waɗa toraareeji tun, lammintaa on Lagine Konaakiri. Faatiha tun lammintaa on Lagine Konaakiri. O haaɗi ɗon. En fof men immiɗen yennuɗen, alaa ko en wowlaali mo. E jaka yoo ko Pular o haalani en, en faamaali. E jaa ko jooɗagol tun inna wondema yo Allah lammin en, yo Allah lammin en, Allah lammin en. En yejjitii Lislaamu on, Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ko kanko nelaa ka aduna ɗo fii joɗɗingol Lislaamu, ko ɗum addi démocratie. Démocratie ko e Lislaamu baasi. Adii Lislaamu on hari yimɓe ɓen mo bee mo waawi woo henndoto waɗa ko faalaa. Donc, Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o wonani en sabu, Allah addi mo, o woni sabu fii joɗɗingol diina Lislaam e sariya mum on. Kono non, alaa ko gerdanoo ka tawa Allah tigi yamiri, wayri tawi ko o happannoo mo kon ka aduna ɗo neeɓataa lanna, wayri Allah on firtataa kañum décision mum on. Ko on tigi wakkilii woo, ko on tigi woni wakkilaaki woo, ka o happani mo ɗon, si hewti o nattay mo, o itti mo ton, o hootay laakara. Sa a yii no wi'eede kaari hooti laakara, ko sabande ma ko ton wonɗen e iwde aren aduna ga. Laakara wonɗen iwde aren ga. Goɗɗo goo meeɗi lanndaade goɗɗo, portoojo meeɗi lanndaade goɗɗo. Mi nanii wondema onon hiɗon inna wondema si tawii on maayii, on immitoto. Ɗum ko goonga? Ɗum wonaa goonga, ɗum ko fenaande. Mo maayii ƴi'e ɗen, leydi ndin ñaamay mo ɓanndu makko ndun fow. Hay ƴi'oy koy fow mun leydi ndin ñaamay, wonta hay huunde. Wo ɗum wonaa goonga. Oya jaabii mo honɗum? O inni adii a arde ka aduna ga ari ko honto wonɗaa? Si ɗa woodanooka, sa wonaano neɗɗo, sikkuɗaa a arayno aduna ɗo, a woodayno. Ka wonnoɗaa ton adii a arde ɗo, ko ton hootataa kadi. Ko ko arɗaa ɗo ƴi'e waɗi e maa, sembuɗaa, ɗumaniɗaa, kono hari fow Allah on prépari e nder ɗan ƴiiƴan ɗan wonnoɗaa e mun ɗo. Donc haray ko honɗum mi faalaa wiide, fodde ma en immaaki dartiɗen ɓee ɗo ayɓe men, hay nokku alaa ka fokkituɗen. Ɓee ɗo ɓe décidi, wallahi billahi talla. Ɓee ɗo maninkaaɓe ɓe décidi ko maa ɓe piya en enen fuutankeeɓe, maa ɓe piya en. Ko fulɓe ɓen goy ɓe fokkitani, kono wayri ɓe anndi ɓe waawataa piide en enen fulɓe ɓen, ɓe gañoo en. Ko maa ɓe hawtindira en e fuutanke on fow ɓe una nde wootere. Awa anndee non, fodde ma en dartaaki, ɓe uni en yeru ko ɓe waawi kon, haa enen kadi waawɗo e wawtaade ɓe unen ɓe non ko heddinoo ko, ɓe waawataa en tertaade. Mi anndina on kadi, wallahi billahi tallahi, si en tamondiri, hara ko enen fulɓe Fuuta ɓen tun, hara hay gooto tawtaali. En foppu men, si en tamondiri, en décidi, en ittay yawre hakkunde men e ɓee ɗo, ƴettataa hay lebbi tati, hara en gayni ittude yawre nden hakkunde men e ɗii banndiiji. Parce que jogiiɗo fenaande, jogiiɗo goonga, si haɓidii yeeso Allaahu on, jogiiɗo goonga on ko fanɗi doole woo, ko fanɗi doole kanko gañoto. Ngiya ko ngi jogii doole woo, si tawi tokosun kun haɓidii e makko, tawi tun ko tokosun kun jogii goonga, kanko gañoto. Ko ɗum waɗi goɗɗo si no jombi, goɗɗo goo no njaatii ɓeyngu makko, ko on ɗon njaatiiɗo ɓeyngu makko on ko o njanɗi woo, ko o njanɗi. So o yi'ii ɓe moodibbo debbo on ko on fanɗi woo, ko o fanɗi, haray mo ɗenƴi, haray mo fanɗiti e yeeso oya. Haray ko non, ko ngal ɗon misal mi waawata jonnude fii yette baaɓe yo faam. Haray ko ɓeyduɗe wattude hakkille woo hino fanɗi. Dartagol non no ɗuuɗi façon. Mawɓe men ɓen ɓaawo ɗoo, so yii menen meɗen inude, meɗen torii Allaahu on, yo Allaahu on ittu ka mari ton, o artirana en cenke e korte, e kure kaaha, wura kajan, ñanneyaagal, mbileyaagal. Suusen enen kadi nanngude goɗɗo viola mo. Suusen nanngude goɗɗo taƴen daande nden hara haaju men alaa e ɗum. Fodde ma en immitaaki ƴettituɗen ɗin aadaaji ɓaawooji. Wayri sa wondi e criminel ko forcément wona criminel haa iwa ka criminalité yaagal ngal waɗetee ɗon. Si ɗum woopi, a wontanay ɓe kala ko ɓe faala ma waɗde. Kala ko ɓe faala ma waɗde, ɓe waɗa ma ɗum. Ɓe tertortaama kadi wona tranquille fii kon ko ɓe waɗayno ma. Sabande ma sen ndaari fewndo colonisation on. Colonisation on accude wo ko colonisateur ɓe ɓen, ko colonisanooɓe ɓen watti dartaade colonisateur ɓe ɓen. Ko on tuma ɗum acci. Woodi immiiɓe darii sacrifice hoore mum, wi'i ko colonisation on accay, ma ɗum en fof en maaya. On tuma colonisation acci. Awa haray ɗo kañum kadi ko ko ɓee ɗo maninkaaɓe kereyi e nder Afrique de l'Ouest no diidorino. Rasisiyaagal e heen leƴƴi leƴƴiyaagal. Afrique waawi yaltude e sonja wo si enen fulɓe ɓen en immike, en darike, en yuɓɓondiri, en jogondiri wano woniri non ko e leñol gootol. Maninkaaɓe no jannude en, maninkaajo mo Guinée, julaajo mo Côte d'Ivoire, moosiijo mo Burkina Faso, bambarankeejo mo Mali Bamako, sooseejo mo Sénégal, mandinkooru ndu Gambi maa ɗum ndu Guinée Bissau, maa ndu Sarlon, ɗi fof majji ko ɗi gootu. Enen non hiɗen ɓuri ɓee ɗoo ko fanɗi o, ko fanɗi. Maninkaaɓe ɓen, fulɓe ɓen no ɓuri ɗum population, ko yaata wano wa laabi 17. 17 laawol hiɗen ɓuri ɓe. Wonaa inugol hiɗen ɓuri ɓe laabi tati dey. Ɓuri laabi 17 si no limeede, hiɗen waawi yawde haa heɓen 16, si ɓe ara ɗon nde wootere ɓe wona 18. Enen ɓe lima en laabi 16, pullo, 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 pullo. Si ɓe wi'a maninkaajo. Si min non maninkaajo aray ɓe fof maɓɓe hay gooto alaa accaaɗo. Kamɓe o e wiyayɓe ɓen ko maninke on fof, ke on fof, haray hay gooto heddaaki. Ma on ka on fof, ke on fof, ma ka on fof. Donc enen ɓuri ɓe laabiiji laabiiji. Si en suusii dartagol ɓe, enen fulɓe Lagine ɓen, enen fuutankeeɓe ɓen. Parce que mawɓe men ɓen kañum kala fuutankeejo fof ɓe hawtindirno, ɓe darti kala wonnooɗo ɓe yawa. Sen dartike ɓe, enen fuutankeeɓe ɓen, sen dartike ɓe, en adday ɓuttu e neweende e nder aduna on no diidorino. O ndi wonaa Afrique tun. Surtout non Lagine Conakry e nder duuɓi 5, no waawi ɓurde Washington, no waawi ɓurde noone capital ko ngal laba o, ko ngal laba e nder aduna on. Haray ko Lagine ɓuri fotude. En ɓuray Dubai, Dubai ɓuray, taway yii Lagine no yimɓe ɓen no faalaa yi'ude Lagine, ɓuri ko ɓe faalaa yi'ude kon Dubai. Tawi en tamondiri, en litti contre ɗiɗo bandiiji haa hetten goonga. Haray min miɗo jikka, miɗo toro, sabi Allah, immoɗen. Ummoɗen dartoɗen ɗiɗo bandiiji e façon ji ɗin ɗi fof pette majji. Kala no ko ɓe woni criminel wo wonen criminel ɓuri ɓe. Si ɓe woni waɗay ɓe violent, waɗen violent. Kamɓe kadi ɓe jogii rewɓe. Si ɓe violi rewɓe men ɓen, violen rewɓe maɓɓe ɓen. Si ɓe wari fayɓe men ɓen, waren fayɓe maɓɓe ɓen. Si ɓe traumatisi en, ɗum woni ɓe hulɓini en, hulɓinen ɓe. Wota en ndaaru fii enen en laamaaki. Kala ɗaynuɗon inni ko wayri hiɓe laami, o laamiiɓe ɓen tun wata waɗde sifa ɗum ɗo, yeetee mo ko fenaande. Ko dartagol woni en waɗaali. Si en dartike ko forcé, forcé ma enen e maɓɓe faamondiren. Parce que ɓe ɓuraa en suusude deedi. Ko woni fewndo ɗo en ƴetti hoore men e waɗi hay huunde. Ɓe ɓuraa en suusude deedi. Wallaahi ɓe ɓuraa en kadi, ɓe ɓuraa en yiɗeede e yeeso Allah. Ko wayri kamɓe mawɓe maɓɓe no bambani ɓe, no darti ko ɗum ɗo. Awa si tawi woni hiɗen faalaa ɗum ɗo yo iw e hoore men, en immoto daroɗen dankaranoɗen, anndinen ɓee ɗo ko forcé ma enen e maɓɓe faamondiren. Si ɗum woopi leydi ndin ndi sende, hetten Fuuta Jaloo. Ɗum ko ma watten yewtude ɗum. Si en suusaali wi'ugol enen e maɓɓe ko ma laamodoɗen, ko ma laamoɗen Lagine, wona président élu Cellou Dalein Diallo ma goɗɗo goo. Hannde fewndo ɗo ko fii Cellou Dalein Diallo jokkuɗen. No laamora Lagine. Janngo no waawi wonde hara wonaa Cellou Dalein Diallo. Wano Aliou Ba ma goɗɗo goo. Fodde ma en daraaki dankaraniɗen ɓee ɗo ɓe accataa laamoɗen. Wonaa Cellou Dalein Diallo añaa, wonaa Aliou Ba añaa, ko leñol ngol tigi woni ko añaa. Leñol mon ngol woni ko añaa. Yo yimɓe faama, yette ba ɓe faamata. Ko leñol mon ngol woni ko añaa. Hannde Bah Oury ka woni ɗo premier ministre de clan, premier ministre de bandit, premier ministre de haine, premier ministre de trahison. Hannde ka o woni ɗon, si o pottinaama ɗon woni jooni ko yo hendo laamu ngun kanko. Ko ɗon o anndata tawi woni Bah Oury ko kañum yiɗaa, e so tawi woni ko leñol makko ngol woni ko añaa. O annday ɗon. Kono haray hannde o mi daroto wano ɗo, mi toro en, en foppet men, immoɗen, daroɗen, dankaranɗen, dartoɗen ɗiɗo bandiiji. Mo waawata hay huunde yo waɗu goɗɗum. Mi anndintinay tun jamaa on, sukaaɓe ɓen ko obligatoire. Wonanii en obligatoire. Ko honde tuma fuɗɗotoɗen fii tammbitagol ɓen ɗon sukaaɓe? Wota haaju mo woni e si Mamadi Doumbouya en sino yiɗi yo jonnu ɓe des milliards. Wota haaju mo woni e ɗum. Onon waɗee onon kadi ko waawɗon ko. Ma ɗum enen, enen kadi waɗen ko waawɗen ko. Ndaaren tawi woni en hettataaɓe. Ko enen e maɓɓe jeydi, ko enen e maɓɓe faamondirta. Gokkun men kun no ɓuri des milliards ɓeya. Kono non hay gokkun e men des milliards ɓeya on ɓuray. Yo Allah dandu en ɗum ɗon, amin ya Rabbi. Yo Allah ɓeydu fiira e barke men, o moƴƴinana en, o itta en e ɗi sonjaaji ɗo, o waawa suusinde ɓerɗe men ɗen fii e waaw dartaade ɗiɗo bandiiji. Ɗiɗo bandiiji ɓe anndini en, yiɗuɗen, añuɗen, jaɓuɗen, saliɗen, ko ma enen e maɓɓe piiriden. Ko ɗum ɓe faala. Jooni non waɗanen ɓe kon ko ɓe faala. On jaaraama. Jallo Mbappa Jaaba. 2 février 2025. Hawriti ko ñande 3 sabbordu suumayee. Fii yo yette ba ɓen fuɗɗo wiide kisan reedu mum no muusa. Ɗum ɗo no waɗi ni hiɓe nawni, jaare no nangi, ko ɗum ɗo, ɗum ɗo, ko ɗum suumayee on hewti. Hannde ko 2 sabbordu suumayee. 3 sabbordu suumayee. 2 février 2025. On jaaraama. Jallo Mado Muttar, Jallo Mbappa Jaaba. Mi jippintini ɗo image gooto, no woodi image ji buy, kono ko mi jippintini ɗo tun image gooto, ko aljuma nde feƴƴunde ɗo wonno ko Mamadi Doumbouya yahayno Kankan, ma yehi Kankan, fii wo yo Soso ɓen, kañuma e Maninkaaɓe ɓen, ɓe ɓe Haute Guinée, ɓe ɓe Basse Guinée, yo ɓe hawtondir, wo ɓe supporta Mamadi Doumbouya. Ndaare ɗo, kamɓe Kankan ton, ka Mamadi Doumbouya jibinaa ɗon, hay ɗum woni fayda, hay wi'en hay gooto yaltaa, wiyete. Imaginegol population wonɗo ton on, e yimɓe ittaaɓe adaa Conakry balɗe 3 haa balɗe 4, yimɓe no adee tun, no adee, no adee, no naɓee, no adee, no naɓee, no adee, no naɓee. Ɓen ɗon hara ɓen ɗon kontaaka. Ko hay ɓen yahuɓe ton, ɓe interdisano yahugol ton, ɓe haɗano yahugol ton. Ɓe anndini ɓe, kamɓe do ɓe ƴetta sécurité maɓɓe. Jeyaaɓe ton ɓen anndini ɓen yahuɓe ton, si ɓe yehii ton, kala ko feƴƴi ton, kala ko heɓi ɓe ton, haray kamɓe anndi. Way non ɓe anndi ko feƴƴi Zérékoré kon, ɓe salii yaade. Majorité on salii yaade. Hay kamɓe iwuɓe Conakry ma iwri nokkeeli goo e région ji goo naɓaa ton, ma ɗum e préfecture ji goo e nder Kankan, ma ɗum e nder sous-préfecture ji goo, ma e district ji goo, hay ɓen ɗon suusaali yahude ɓe fow maɓɓe ɓe présento ɗo. Ko honɗum holli ɗum ɗo? Kamɓe hiɓe faamondiri. Si tawno hara ɗum ɗo ka me'en Fuuta waɗano, bidibidiire yimɓe ko waɗaynoo ɗon kon, sikkugol tun waaway heɓude ɗon hay si ko 5000 ma 10 000. Ɓee ɗo kamɓe Maninkaajo gooto no yehi ƴetti 400 millions ñaami kañum tun. Inna kadi problème alaa, ko ɗum ko famille, ko erreur. Enen mo men on mo tawata aduna on fof no waɗi haqqil mum e makko. Fii ko o anndaa fii mum few, wayri tun woniino ko ministre fewndo on wattu ɗon waɗi duuɓi 20 e ko fawi ɓaawo ɗo. On ɗon on hiɓe sonjude mo, ɓe faamintina ko kanko ɓe añi ma ɗum, ko kanko woni moƴƴa, ɓe ɓaarora mo kanko sabu añugol leñol makko ngol. Fodde ma en jaɓaali wowlirde huunde nden no nde woniri non. Yeetagol aduna on, ɓee Maninkaaɓe ɗo ko ɓe raciste, ɓee Maninkaaɓe ko ɓe haine, ɓee Maninkaaɓe ko ɓe dundarankeeɓe, ɓee Maninkaaɓe à 80% Maninkaaɓe ɓen ko yimɓe raciste, haine, danger ɓe, yimɓe criminel ɓe, yimɓe wakkiliiɓe warugol ɓiɓɓe mum e neene gootooɓe mum, fii tun kañum kañum yo heɓu poste ma ɗum fii tun kañum yo laamu hara immaaki e jullere. Ko ɗum mi faalaa wi'ude. Kala mo Alla waɗi ukkindiri e maninkaajo e nder leydi hara o heɓii malchance. Sabandema kamɓe hiɓe sikkude kamɓe tun woni ko laamoto. Ko nan ton hiɓe ooloo ɗo manju, manju, manju wu. Ɗum no juuwi e maɓɓe, ɗum no jaali e maɓɓe. On manju, manju ɗon, on no juuwi ɓe. Kono non, ko woni yeeso kon ittay kumpa si Allahu laamiiɗo jaɓi. Si on sikkii wondema Lagine Konakiri waaway heɓude démocratie hara paccondiraaka, weccondiraaka, haray kala sikkuɗo ɗum o sikki ko wonaa goonga. Kala sikkuɗo wondema Lagine Konakiri démocratie ñiiɓay e leydi ndin, hara paccondiraaka gore yawre itta, on ɗon on o sikki ko wonaa goonga. Leydi Lagine ndin ko piiji ɗiɗi petto woni ton. Aduna on foppu immo ara feccita fahin Lagine waɗa feccere, ƴetta feccere Fuuta Jaloo nden jonnita Fuuta Jaloo, ko hedditii kon wayri ɓeya inni kamɓe ko ɓe fow maɓɓe ko ɓe unko, ko ɓe gootun. Ɗum ɗon ɓe jonna ɓe, ɓe wonta ka ɓe wonnoo ɗon Guinée français, enen wonten ka wonnoɗen ɗon République de Fouta. Wonaa de hay république enen jogiɗen. Enen hiɗen feƴƴi république. Parce que république ko meeɗa, kala meeɗaaɗo coloniseede ko on wiyetee république. Donc enen en feƴƴi, eɗen feƴƴi république. Parce que enen en colonisaaka. Hay nde wootere enen Fuuta Jaloo en meeɗaaka coloniseede. Donc haray taariika on no duwaa ɗaɓɓiteede, waawen hettude ka men, laamoɗen ka men. Annden non Fuuta Jaloo no yawnoo haa hewto e nder Gambi. Gambi ko e nder Fuuta Jaloo jeyanoo. Fuuta Jaloo hettuno Gambi few, watti e juuɗe maɓɓe. Donc, anndi on, si mi wi'ii Gambi, haray mi feƴƴii Senegaal nokkeeli buy, wayri haray Casamance fof yawtaama. Casamance fof wattano e nder Fuuta Jaloo. Ngaabu fof wattano e nder Fuuta Jaloo. Wonno kadi e nder Fuuta Jaloo, tabiti kadi e nder Fuuta Jaloo. Haa hewtoy Tambacounda, yeeso Jalakoto. Ɗum ɗo on fof tawano e nder Fuuta Jaloo. Haa hewti e nder Sierra Leone. Baskot on tuma hari alaa. Baskot ko e nder Fuuta Jaloo jeyanoo. Ɗum ɗon haray jamaa on faama ɗum ɗon. Ko enen anndi, ko kisan kaa ko on tuma, kono ko maa waɗa. Ko kisan kaa ko on tuma, kono ko maa waɗa. Maa enen e ɓee ɗoo beebondire. Yaafano ɗon mi onon heɗotooɓe lan ɓen, ko min ni kon maa enen e ɓee ɗoo beebondire. Kono ko non mi waawata wowlirde fii yo jamaa on faam. Sabannde ma goɗɗo si añii ma, yawike ma, yawitike ma haa lokkii ma, lokkitii ma, ko taafiɗuɗaa o, ko taafiɗuɗaa wakkilo cippiraa e makko, maa ɗum jogoɗaa mo hay tawi ko yaa ɓuccu mo maa ŋataa mo. Kono hay huunde, hay huunde, hay huunde, o kontinay yawagol ma hay ka hakkunde yimɓe, o wattete bantaade, o watta ma piide, o watta ma yawaade. Awa ko ɗon fewndiɗen fewndo. En haani immaade, dannden hoore men ɗii hersaaji ɗi ɓee ɗoo banndiiɓe woni hersinde. Musiɓɓe tedduɓe, hannde ñannde 2 février, ñalaande alatiire, tati sabbordu suumayee, Jallo Mbappa Jaamiu torike on, maa torike en, torike on onon musiɓɓe an ɓe mi ɓuri hiɓɓondirde ɓen fof. Ɗum woni kala pullo Fuuta ka woniri, maa ɗum kala fuutankeejo ka woniri, onon ɗoo taw woni ko adii kon, hikkitiɗon non kala Guinéen faalaaɗo fii yo ɓantal wonu e nder Lagine. Si en accii Mamadi Doumbouya e clan mum on, ko en jaɓanaali Dadis Camara kon, en jaɓanii ɗum Mamadi Doumbouya. En rewanaali Mamadi Doumbouya ka rewetee woo, ka rewetee o potto e hoore ndee jullere nde o jatti, o jooɗi. O wondi e sifa falimaaje ɗen. O wondi e sifa ŋaaɓayɗe kunnduleeji mum haa ka haaɗi. Wi'a wondema kamɓe hiɓe respecti CNRD, ɓe waɗay golle CNRD. Fodde ma en dartaaki ɗii ɗoo banndiiji, ɓee ɗoo fof ko bandi clan, raciste, haine, traumatisooɓe yimɓe, ko ɗum ɗoo woni golle maɓɓe ɗen. Si en immaaki dartiɗen ɓee ɗoo, ko adii laawaade. Yo Allah dandu en, en ƴakkoyde kolli, wi'en e jaka, en jaɓayno ko Jallo Bappa en wonnoo wi'ude kon, ko Moodi Sori en wi'aynoo kon, ko waaɓe wano ɓen ko wi'aynoo kon, Koto Mamadou Lawal en, nannduɓe e sifa ɓe, ko ɓe wi'aynoo kon, yen immo dartoɗen ɗii banndiiji ɗoo, ko adii laawaade. Alpha Condé, waandu wi'eteendu Alpha Condé ndun, ndu haaliino fewndo ndu wonnoo ɗaɓɓude laamu, fewndo Lansana Conté. Ndu wi'i wondema a yehii élection, a gañike, a jonnaaka, o salaaki ɗum. A yehitii élection, a gañike, a jonnaaka, o salaaki ɗum. Kono so a yehii tammun ɗum, a gañike, a jonnaaka, ko honɗum firti ɗum ɗon? Ko yaa darto. Ko firti ɗum ɗon ko yaa darto, yaa immo dartoɗaa. Si a dartaaki, si a dartaaki, hay gooto a waawataa felude, wi'a wondema haray on ɗon himo sali ma, maa himo salani ma. Ko ɗum waɗi min, ko ko nanoton ɗoo yimɓe no inna yaltii ka UFDG, maa waɗiri nii, maa waɗiri nii, waɗiri nii. Haa hannde, on nanaali miɗo yenna ɓen, haa hannde on nanaali ɗo critique ɓen. Ko ɓurti. Ko yawotooɓe ɓen, ko yawotooɓe ɓen yimɓe UFDG ɓe, min ko ɓen mi waɗata critication. Raciste ɓe, heeneɓe, ɓe yiɗaa leñol mum ɓen, ɓe yiɗaa leydi maɓɓe ndin. Parce que goɗɗo si wi'ii janngi, wi'aama ko intellectuel, tawi woni o tawete korompugol yimɓe makko ɓen, o naati e gouvernement corrompu, gouvernement drogueur, gouvernement bandit, gouvernement salte, gouvernement ɓe wowlataa goonga, o naati e ɗum ɗon, kanko kadi haray mo ɓuri wonde salte, bandi, clan, traumatisateur, ɓurde haray mo ɓuri ɓen ɗon fof mo wonde dangereux. Ko honɗum mi faalaa wiide, force vive on, ɓe wi'uno wonde yewta no haalda, ɗum ko kala wonno joginoo ɓen opposant 2021. Ɓe haalduno, ɓe fotti wonde ma yo ɓe naɓu woɓɓe, ɓe représento ka CNT, wayri fewndo hiɗen jogii yimɓe, sa inni ɓe CNT, ɓe sikkay wonde ma CNT e CNRD wonaa huunde wootere. Min mi anndaa ko honɗum senndi gouvernement e parlement mum on. Ko wi'etee haray wonaa gouvernement gooto. Non, ɓen ɗon ko CNT on, ɓen ɗon ɓe alaa problème. Hiɗon mari jogiiɗo problème ɓuri CNT ka Dansa Kourouma laami. Goɗɗo wonu peligoro ɓuri Dansa Kourouma. Dansa Kourouma en fof hiɗen anndi ko imminoo ɗo, kanko o dari, o wi'i Lassana, o wi'i Alpha Condé ko ma waɗa troisième mandat. Haray kanko mo engagé mo, mo puusude mo, o reway reweteeɗen fof haa o waɗa troisième mandat. O darto kadi o wonta contre on mo wi'no yo immo waɗa troisième mandat. Way si mo Alpha Condé waɗano troisième mandat, Mamadi Doumbouya alaa ka rewayno inna waɗa e coup d'état. Jamais. Ko Alpha Condé woni neene e baaba fii ɗi problème ji wonɗi Lagine no diiɗorino. Gilande ma lawwal, gilande ma avant, gilande ma 1958 haa hewti fewndo ɗo. Fodde ma Alpha Condé lappaali ngol, haray Lagine waawata heɓude ɓuttu e nafa. Ñande kala nanɗon Alpha Condé lappingol, gooto bee yo pii leynolki mum ɗin haa ley nokki ɗin gayna nguleede ila ndiyam. No aywa so nani Mamadi Doumbouya kañum kadi waɗi ɓuri ɗum. Donc haray ko honɗum mi faalaa innude en, wota en yaaru ɓawre ɓawre, wota en sikkito hoore me'en sakko sakkitoɗen. En haanaa sikkitaade hoore men haa sakkitoɗen. Laamagol Lagine ko yo wonan en obligatoire, si ɗum woopi sennden leydi ndi. Si en hulii wareede, ɓe gayni hiɓe warde en jemma e ñalorma, ɓe warude ɗenngal men ngal, hiɓe warde yimɓe men ɓen, hiɓe warde boobooɓe men ɓen, hiɓe violude rewɓe men ɓen, hiɓe senndude en, ɓe waɗa en ɓee ɗoo ko Mande Njalon, ɓee ɗoo ko Union Paranja ko lunketeeɓe, ɓee ɗoo ko Fulɓe, ɓee ɗoo ko ɗum ɗoo, ɓee ɗoo ko ɗum ɗoo, ɓe feccude en ɗum ɗoo fof ko ɗuytugol doole men ɗen. Sen immaaki adii laawaade, yo Allah dandu en, en ninsoyde hara ninse nafata. Mo habbike sifa ɗii bandiiji wonɗi yeeso ɗoo, exemple Bawuri en, Usu Falima en, Bassiru Jallo en, nanndata e sifa ɓee. Mo habbike ɓee ɗoo ko wakkiloto ñande goo ɓe heɓa goɗɗum ko tawata ko nafata jamaa on, Lagine fow. Mo habbike ɗum ɗon, o habbike o, ɗum woni o falike fuyndu. Sabande ma ɓee ɗoo hay hoore mum ɓe yiɗaa, parce que si ɓe yiɗuno hoore maɓɓe, si ɓe tawiino ko bandi salte ardiiɓe, ɓe pototono ɗon. Ɓe pototono ɗon wayri wi'aama wo ko ɓe intellectuel hari. Haray lefol ɗimmol ngol mi daroto ɗoo, mi arta e lefol tammol. Wonaa wa si tawi woni ɓernde am wela. Kono wayri yimɓe no arde inna yewtu, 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 yewtu. Fewndo ɗoo ko ɗum ɗoo marɗen ko yewten. Ko désordre, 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 désordre. Maapundeeji e sonjaaji ko woni kon ko tawata hara Aliou Ba no nanngaa sokaa hay gooto. Mawɓe men ɓen fof no jooɗii no deƴƴi. Hokko Aliou Ba kañum nanngaama sokaama, on ɗon kañum problème alaa. Mamadi Doumbouya en nanngi directeur banque ñaamuɗo 400 millions de euros, valeur de 4 tonnes kaŋŋe. 400 millions de euros on o ƴetti ɗi mbuuɗi ɗin fof o waɗi ɗi compte banque Suisse ɗo. O yeeyi kaŋŋeeje ɗen Dubai, o ari Suisse, o négocie ɗon, o acci ɗon mbuuɗi ɗin ɗi fof ma. Compte banque makko lanndaaka, hay huunde lanndaaka, sina innama o arti, o artiraama ka banque. E hoore ɗum, Mamadi Doumbouya en jonna kadi 18 milliards de dollars, 18 milliards de dollars fii golle ɗen siman. Ɗiɗo mbuuɗi ko avancaaɗi, ko ɓe gollira, wo kenenten ɗin ɗon kañum kadi hay huunde, ɗin ɗon wona e senndeede fewndo ɗo, soode otooje, yeene yimɓe. Ko nafata hay huunde. Kala ko wi'a ko ngeenaari, hay huunde nafata. Aduna e laakara. Mi arta ley ɗo, mi waɗa lefol tammol. Jallo Mbappa Jaame. 2 février 2025.